suudu Mandel. Mandel goto. Mandel goto. Mandel mo ganduɓe sehilam. Kanko. Ɗiɗo toon e wuro. Min ko Dakar min. Dakar Mandel rasa debbo Dakar min e wurɓe ɗo haalnani kam. Par ce que no yahatno nde o wi min mbayrindiri. O wi kan o oppi kam haaji wona téléphone wona hay batte. Omo oppi kam duuɓi 4 ha joni. Ɓe mbi ko semno woni. Jomaari ndaare ɓe mbi ka sehil mum. Min noon mi yehi heɓe ceerno. Mi somi yaani ɓiɗɗo mi jibinta. A yehi to ceerno. Min to ceerno. O wi sa yiyaani ɓiɗɗo a jibinta. Min ngal bangal on ɓiɗɗo kam mi annda ma nden ene jogii ɗo ɓiɗɗo. Magan tan. Ka debbo noon ko nguɓɓiɗa ko ne woɗɗi ene yurmini kono somin annduno tan mi walla. Ɓe mbiide ka sehil mo komi sehil mo hannde andi kono sehil mo kono o meeɗa haalande ko o jogii ɗo ɓiɗɗo. Jooni noon somi wiima omo jogii ɗo ɓiɗɗo mi tooñamo mi tooña o. ɗum tekkuɗa non mi sikkata mi felli anta jarama yurmini noon ko ngummiɗa ɗo no woɗɗi. an funno haalande ɗum tan anen ñanda param tan a jarama. Assalamu alaikum Maria. Waalaikum salam. Yalla jam. Jam tan alhamdulillah. Barka. Assalamu alaikum Maria. Basir woni? Basir woni. Lero woni alhamdulillah. Basir. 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 Naam. Basir. Basir. Kau? Basir. Ada. Basir. Basir. Jam. Ada ber. Alhamdulillah. Barka. Are nagari? Ayire no kitine mai. ɗum no woodi kay ngati komi mbino ni ha futuro juuli tan mi ara galle mi haalanma mi woni ɗo joni galle o no wayni ene muusi nde metti nde pinɗa fof ko ma jilla ha tampa ƴeewa ko ñamɗa ɗo ga dañji ewa hankkadi minne mi yaha mi darnea koyɗe mi ƴeewa tawi ko mbawmi firtande ɗum mi mbawa min kam guila ha joni min ganduɗa ko programme muɗum ene wawi taw komi wuuri wawi taw ko maayi kadi mi yartani mi yaha mi ƴeewa so mboɗo yedda har mi liggoyo sinno ko seeɗa ko mbawmi dañde fof mi arta mbaɗa e galle he yon ko bonno programme kam haalande ɗum ɗum kam eyi jamma jowtoma bonno programme kam haalande may nene kalanno oɗo wona nede gurdam muɗum mi wima noon sino wonano bâtiment mi arta ɗo en sibabu hamin bayri Basir ko jasa wiino to kadi ɗan a woni yennam ni men firti toon aɗa jogui oɗon goɗon miijo e nden ɓere wonde Basir so yii ɗanni marché tongi kono noon a woni yennam kaw enda so wonani hessude mayi eyyi wallahi min jooɗata oɗo par ce que mbiɗomo jamma mawo ar gallade nden fo waynade min kawmakko en yimmakko tan jiiɗimo e baba andi ko erreur kaw an a yejjiri ɗum wonde an enam jiiɗimo e baba kay ɗannungal ma noon to e ga fo miɗe alanama hen hay batti saɗɗanno ɗannungal ma noon ɗum o kalen dara kay kaw bisimilla wona noon kay min komi mbaɗi an nenam jiiɗimo e baba komi taƴiri woni poɗɗa nanguirten kay hay mbasmo jiiɗi ɓuuɗi Basir an woni ka teddani mi tetay min a jaggani min kom kawma ay sinna wayno no maari hata wano emne wallahi kala ko tungunɗa nen pari tan mi sekki kaw mari an jawdi ma ni ƴeftata totti yimɓe ɗi sa tottimi on ko bonna ha an cikkola jawdi aɗum ko koɗo kangalɗa ko ɗum nanguirɗa ɗum arema fof ko ñaɓet hedinima komo yenne mi yennanima kalamam ko gonga kalanmami min somi ɗannima watimi dañde hannde a watimi dañde janggo woto duwnami ni mi yatu dow ma jarama maygar ɗala hakke noon hay hakke goto ala hen kadi woto ɗoni ara jarama maygar ɗala hakke noon ene hay hakke goto ala hen kadi woto ɗoni ara mo jaynan ay min maɗi nana an toñam amma jan oɗo jikku muɗum no way ko puyɗo ara hay tan galɗala fof ko haalta jinal wona won jinalam min joni oɗo joni poɗ dañata o reki naften ala on nagam mo yafucco hokka yimɓe ala fof ko wonanta ɗum omo naata hen ñamata e jagga omo waɗen ɗum min o wawa hadde mi yaade so duuni kam komi daño so duunayi komi daño te somi yaltiɗo joni komi kewɗo pasmine bayi mi comi lawol fof komi jaaro wona wawi hadde mi dañini o wona neɗɗo wona fannu waya wala wona somo andino konko mi notta omo wallahi somo andino konko mi notta omo o jirani o kay haal mum jirani haalde o Parce que bene mala on ko are mu han e je han e ka mu dido ko ne manda ko are mane ko yiti ko min jeeɗa tan ɓe feccoo min mbaɗuno maaji ɗum fof min noon oɗo candidat debbo haala maaji banam debbo jaahoɗa gar
kaalon ma do ko non ko sekkere mino e maane ko ooyi ɓiɗɗo noon komo jogii ɗo ɓiɗɗo kono ɓiɗɗo mi annda to woni kono mbiɗa anndi yummo ɓiɗɗo ɗo woni mbaɗe jankolla ham yo ɓerde ma ɓuuri en mbawa yaarude ni terate mo hollo ma yummo ɓiɗɗo ma dañto pottuɗen pawa yitere nde yummo ɓiɗɗo so Allah jaɓi waɗema yakar de so Allah jaɓi so Allah ittani hoolal ittani yakar nde ma yi yummo ɓiɗɗo inchallah wadden sa yettima yo ɓerde ma yo ɗum kadi garɗa ɗo ko wuuro ma bisimilla ma wuro mbamba bisimilla ma wuro kadi wuro ɗim so woni hen ma yi ɓiyeto ma yi ɓiɗɗo so Allah jaɓi kadi ngal ɗon ñawdal ngal ma iw so Allah jaɓi so Allah jaɓi de salmini jalla ya jarama min arde ga inchallah inchallah may sa jarama eyi ha jangore waɗema yakar de ok so Allah jaɓi ɗo ma e joni mane ko jara an ya resi debbo sello desoya Dakar mbaɗa ɗo feere ma ha para latoya Dakar mbaɗa ñawnaga ɗum ko hol sanse mum kadi cuuɗa jomum ya jibine ɓiɗɗo cuuɗa jomum wasa andol ɓiɗɗo so andani ɓiɗɗo kañum jibinta hol dartame mum hollumo ɓiɗɗo to woni o wawa jibine sara resa debbo kay taɓara dañde mum ɓiɗɗo fitta janggo sa yiya to wiya kam kaari ko o woni ɓitta ɗon woni sanse o manen ɗon o juumi mami yiinomo ami yiinomo mi haalde mo gongo yontimin kaaba gongo ɗum sihiɗan o meeɗa huɓɓinde on kam mi meeɗa huɓɓinde on kam kono yontimi haalde mo gongo o debbo umotama ha Dakar o humotirni taw o yaali alors bas ça va Sel ça va Sel wala tan mo ñu alhamdulillah jolo bismillah ala min ngay jonna dani ko ala jonna dani hande wa jore andi ko kalme won fer no jahan jeltirda ko ko woni tan hay sinu ko joni tan kedda ya ba non ko woni parce que woni fanta afami bi ko an woni violé te ko won ko haalde wuro ɗum noon aduna ma o jangde so ɓi Allah e ngal muɗum gila e heddo so heɗa joni wat feere jalda won ko sabi ɗum faman ɗum ko joni arde ko sona ɗum nooma noore non neɗɗo sohirani taw waɗani he batte Basir Amadou e yetto wuro ngo sa jaaɓi non aɗa andi woni caɗele ha hanki ndeko yummaɗano ɗo woni haala vraiment information ndeko gonga quoi ok yumma haali ɗum o haali ham ɗum kadi ɗo mo hakkille fillira hakkille ko gonga non wawa wonde gonga min Fanta ko jamal wonno hakkude amen Fanta ariyam mi wi kañum bamum wi min mbawa resondirde e nder hen guila nden mbaymi yiide Fanta so tawi Fanta woni reedu noon kañum andi to ittu reedu Amadou kala ko heɓimo hande hade janggo ɓe mbiyata ko an non Fanta 2 ans oɗon gondi est ce que ɗen ɗum ɗon ɗum ɗo kewi hen wiyama waɗama violé hay goto wawa ittude mais 2 ans ni so tawi mbiɗa waɗannomo violé taw mi waɗimo violé Amadou andi holko cakatuma sabu feere no jeltirta mi yaltata non a yaltat non somi yalti mi dogui ɓe mbiyata ko gonga quoi ala min Basir gonga mi jeeyaka ɗo hen kono Fanta mi ɓooyi ɗo e mo wuro joni jarannani mi dogde kala koɓe jiiɗi hen mbiɗa yiiɗi ko ɓuuri ɗum min komi waɗani mi waɗat asimi ha timmi Amadou saɗa jabanno guila garnaɗo faare hannde mi sikki ko min ɓuurde sehilma comme mi yiiɗa yiɗi probléme faye mami accira noon a faami ɗum noon ittem guila galle mi lootani ha sayi komi ƴefti comta ɗum garmi comme mboɗo dogo mbiyata haala maɗum guila yaltude kello jaaha wonon kalne pindade hono yetti mbiyaɗo yaade yirlo seeɗa joni jogɗum kay yaltude tan jaaha doga ɗum woni solution mum anani ko woni noon min mi felti so tawi ɓe paari habde yam mi felti habde yam mabɓe komi waɗani gonga mi jeeyaka e ngol wuro kono komi waɗani neɗɗo wawa wonnude mi ɗum Fanta ɓe jilloton ɗum ɓe ƴeewa mbaɗa ɗum reedu gonga minen gonno mais hande mi wonta responsabilité reedu makko kanko andi to itti reedu makko joni a jaɓani ko kalmi mi dogani hande mi dogani janggo aɗa paari haɓere hare nde ndenden hare nde woni noon a parani min mbiɗa paari haɓede haali andi kala ko ƴeftuɗa min mo remindata mais comme ɗum noon haali jillidama ko potata ko dotte dogata so jamma noon a dogani non mi dogata e ɗum jinno kam sa dogani kam hande kam koto jaltu gallo o men sa ati gallo e mbawi fodde ma tan e ɗowma mara wonti laamu doole aɗum hono battale te violede ko hunde mawɗo ala caɗele Basir min kam ko wawani ko wurtini galle ngati e gawraɓe waray o ok mais jinno ko yaltu gallo o a jarama kadi miijoa hen fewi hono yimɓe kawjat walla hollu mais Fanta 2 ans hamin jaltide so tawi mbiɗa wanna noon Fanta reedu mbiɗa fota ha hande mbiɗa waɗa ɗum reedu kanko andi to waɗi to itti reedu makko min kiɓe yummanari ɗo mbiɗa sikki ko
haala ko caaxaanat mais ndeka ko ɗum mi kala e wuro ngo mi hay batti koɓe jiiɗi en fof mbiɗa yiɗi mi dogani hannde mi dogani jamma ko aɓiɗe doga mi dogata